son metini nyamande kam ko hen gurdan ba hay ledel men de wonande so nyamla heren den ray o ma de nyamlo enen ko nyamal kam wasirde meden ay anda ngam noro nyaman tugul faru ko nyaman kam basirde mu ay nyaman adun non ko non tan oro nyamlo kadi nyamlo ko non tan adun wuri mo dala woni en nyamla tan nyamlo dagari nyamla non wuri ibe ko non golir ledel de non golir ay enen mbawa awa kuluto nyamade tawa awa kuluto nyaman tawa sa ko wiero golla nyaman tawa ka jabar kulut wanda koy fi jaja a jabar kulut ay mission jaram ko jappam bon bala sa pato Yande debbo aduna ko yewtere de Aissatou Niang wadanta on e haalirde kokkori ko kala alarba so oɗo saha yonti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe mi salmini mono kala inde muɗum e yettude muɗum kono bo mbiɗo yeesamɓe arɓe e ɗaminiɓe arde ɓe fof mono kala mi salmini inde muɗum e yettude muɗum ɗo ko hono musidɗo moɗon hono Idrissa Amadou Lam joɗiɗo e Abidjan e Côte d'Ivoire hono musiddam oɗo mo ndewmi ɗo ko haali ko hon noon tan e affaire commerce ko commerce way noon commerce a ñamloto ñamleɗa ɗum tan woni commerce kadi enen fof eɗen gandi commerce enen fof ken commerce aji enen fof ken commerce aji enen fof eɗen gandi affaire commerce no wayi commerce mo jaɓata e ñamlade on o ñamlata kadi wona ɗum ni kadi ko wona ɗum ko kadi commerce o ñamlat o ñamle ɗum ko ɗum tan ɗum ko to wawi wonde fof ɗum ko aduna fof way noon ko ɗum ko aduna fof way noon ɗum to wawi wonde fof e ɗum noon ko noon tan affaire ñamande kam wonata hen tan affaire ñamande wonata e golle tan surtout ma golle ɗe ɗo ɗum golleten ɗe affaire commerce o commerce kam ɗum ñamande wonata hen tan kala commerce biɗi ñamlata ko on wona commerce o manki wonde commerce ko e ɗum noon wassalam yo Allah waɗan en jaam e kisal on jarama ha ɗo e ɓoyde kadi après kadi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh radio kokoriko international on calminama kadi on juurama mon fof inde mum kadi e yettode mum mbar on ñalle jaam yewtere eɗen gandi yewtere finde hande de woni to batte ñamade eɗen gandi ñamade kam en kaalini hen nane kono eɗen gandi kam ñamade koko ñamlete tan mais seulement so ñamlama jomum kam yo andu yobde hono ceero yaa wiruno toni so tawi jomum ñamlima e suturu kañum ni so e artiranma e foti artiran tan koye suturu tawa nde garɗa ñamlade nde sambatinani kadi dembatinani e sa ari wadde yobde annene kadi mbaɗen e suturu taw sambatinani dembatinani ɗum noon ñamade wadde koye men wondi wadde ko hen mbawɗen wuurde kadi ko hen mbawɗen dañde ko jiɗɗen ko ɗum noon goto fof wiya ko waha ñamlo kono kam sa ñamlima tan andu kadi ka maayo no gandirɗa ma ka maayo ni wadde andir noon kadi ka joɓowo ñamade janande saabu koɓe mbi ko hewɓe ndewi ɗon wonde so tawi jomum maayi saabu so lelima yeeso yimɓe fof ene daari ene tiime mum ene teffano ɗum walla en ñagano ɗum jomum ko ndeke ko ma haale ñamade ha para nde jomum fuɗɗi wirnede nde jomum fuɗɗi ubbede e ɗum noon ndekete ko ñamade so tawi jomum ñamlima so dañi tan yo yoppu ɗum ɓuuri seeɗa ɗum woni ko ganduɗum kadi ko woni ko jiimi kadi ko ɗum fof kadi woni ko yimɓe kawri ɗum noon wassalamu aleykum ko Tidiane Sow rewnoɗo en on jarama. Assalamu aleykum dental kokoriko international calminama neɗɗo fof inde mum e yettude mum so mo yimi limtat mi juumat sabu wonɓe mi anda hen wawno fof oɗon gandimi sabu fowru fof anda fowru fof andi fowru kono fowru anda fof eyyi kala bande ñamade ko ɗon ko gonga sabu neɗɗo so mayde ñamade ma Allah faabo eyyi wa kokoriko international calminama no fewi no fewi e boy ko dowaɗo sabagay oɗon ndeya tranquille
kokoriko yubbinanta on aljuma kala so oɗo saha heedi. Hiremon Kokoriko International jam hiremon ɓiɓɓe fulɓe to gonnon e to gonnirɗon kala mi salminimon mi juurima moɗon kisal Allah e mon komin Soro Belli tan inorerɗo salminde bandiraɓe e nadde joni kadi heɗade message ɗi e toɓɓere wonde fayida nde Abou Sall addi nde o addi toɓɓere wonde fayida toɓɓere ñamade kam yimɓe foof ne gandi ñamade moƴƴani saabu ñamade koyna sabu ñamade kam haydara ala ko moƴƴiɗa sa ñamlima a hoyi poɗɗo andandema andanma fotani addandema andanma kadi ñamade moƴƴani dal ko raɓɓiɗi ko waran dal ñamade moƴƴani yalla dandu men e neɗɗo kam ñamloro kadi hol ñamlotoɓe kadi so ñamlima ngare ma gitta karama haajuji mum e ñamla ɗum sa ñamli ɗum pour artiranma ɗum ko probléme wona sa noddi ɗum téléphone jaabota kon so ɓooyi so jaabimama wona wiidema ar galle sa ari galle wi foftinam min ko ñamade ma tan jogane mami kalis ma tan joganami addane aybino hoore mum dal ñamade tan moƴƴani dal raɓɓiɗe lisi ko wata dal ñamade moƴƴani hel dandi yimɓe ñamade assalamu aleykum gongol ko min Soro Belli ha joni on hande groupe on e yeewide min kam mi ñallande o guila suba kono ko gartumi joni ko am guddiri portable am ko ham wani wayanno hande groupe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonɓe e ngallo dental radio Kokoriko on salminama on juurama on ñagama duwa on ñagama yaafuya banam debbo Soro Belli si woyi dow to yasam ɗo ɗum salminimo juurimama on ñagimamo duwa on ñagimamo yaafuya to bangam yaafima kala dendagal gono ɗo e ngallo dental wonɗen koye toɓɓere ñamade de ko hunde hulɓininde kono ina heewi noon ko heewi hen ñamloto komo ala walla ko wayno par exemple neɗɗo wona commerçant yaha somoyo kalis mum gasa yiya marchandise jiɗɗo mo yiɗi mo ganduɗa ina yaha ñamlo ɗo ñamliɗo o ñamlori ko soyi o arti omo yoɓa eyyi soyi o arti o dañani kadi so are kadi joomu wi o dañani ɗum caɗele ngala hen ɓuuri hamnade foof ko ñamlotoɗo yaha majje wayno jalluɓe en kakaɓe kan hanɓe no mbayɗo henne ni no ganduɗa hoore ma joni ñamlo tan jaha majje ɗum tan ɓuuri woni ko hamni hen kadi ñamdiɗo kam ñamdiri ko ala yiyandam min kadi piiɗo ñamlam foto wattude hakkille mum kadi ko yoɓde kadi neɗɗo meeɗa yejjiɗi kadi ñamade neɗɗo kallo ñamdi ñamade meeɗa yejjiɗi kala neɗɗo wima yejjiti ñamade fini wona gonga neɗɗo meeɗa yejjidde ñamade heddotoko ay ñande o dañi nde on ñande o arata yoɓde kono yejjiti hewani eyyi min kam mi hakkillam yi ñamda tan komo ala andana bandiraɓe ñinde wonno ma won hedde 100 et quelques message nan ɗo en tagi kañum foof kadi en gona haayankoɓe enen kadi hettiyankoɓe tan en gona ɓuɓe tonguitede banggue demgal no on jarama Allah jarama o ko gueɗe moon sehli moon musidɗo moon Malik Ba ɓe jeeyata ko ɓillo legal jawɓe debbo on jarama.
e janodiral ko yewtere ndendirago waɗore aset kala e radio moɗon Kokoriko. Radio Kokoriko International. Mi salmini on, mi juurima on, mi ñaagima on duwaw, mi neldi on duwaw ɗon ɗeɗi. Assalamu alaikum Kokoriko International on calminama gorko inde mon e yettode moɗon gila subaka min natani min keɓani naaɓe donc nak joni Allah waɗi feere no min naaɓi. Assalamu alaikum Kokoriko International. Assalamu alaikum on ɓiɓɓe fulɓe an banam gorko naɓɓe joni aɗa namdo holto ɓe yimɓe gonni 77 874 yimɓe ngoni koye toɓɓere ñamade holko woni ñamade, holko ñamade addata, hol kadi ko ñamade nafata, ko toɓɓere ñamade gonɗen e nden toɓɓere tawlaɗo. A salminama a juurama. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe radio Kokoriko International, radio Kokoriko International, on calminama, on juurama, en calmini o gardiɗo radio ngo hono ceerno Yaya Alpha Dia, min calmini min juurima. Sirimani Bellisi, en calmini en juurima. Aliou Ka Sall, en calmini bandiraɗo debbo gonɗo yeeso Soro Bellisi. Jiiɗo kadi aussi numéro mini meɗen Seydou Yoro Seyidou, gonɗo to dowlaji dettude diwan Amérique États-Unis, min calmini min juurimama Seydi Sow. Eyi ko weltade tan hande vraiment on gaddi toɓɓere kadi fattam lamire kadi no gowonɗon wadde ni ceerno Abou Sall. Vraiment ñamade ko fedde ko toɓɓere ganduɗa wadde fayida par ce que neɗɗo ñamade e ñamlude e ñamlade e ñamlede fof wondi par ce que neɗɗo sa ala tan alay saago a ñamloto. E kono noon oɗon gandi ñamade mbeɗa ko sifaji won ñamade ka a dañat probléme ñamloɗa tawa won ko ngakkaɗa sa ñamlima alors on saha jiiɗa faabade hoore ma so tawi a dañi lijjita e nden ñamade ɓuri musde e ñamade wonno so tawi a ñamlima kadi ala ɗo powɗa fiɓani a irani a isani donc tawa yobde nde no hamno seeɗa. So tawi Allah wallima dañi ko jobɗa ɗum kam ala caɗele. So tawi tan newaki ina hamni seeɗa tawno so tawi a yii ñamaji ma halpulare mbi so tawi ñamliɗo yimo rewanno ñamade walla mo ñamlono ɗum so on calmodiri tan oɗon kalda so wona kañum nde on ñamade fuɗɗi jehen ñamliɗo o kam fuɗɗa ha jehen saabu ɗum o waɗanma hoto yumnitade. Donc kala ko haali a continnata haala tan sowona o wima jehen walla o wi uppuma ɗon an deweteɗe ñamade a fuɗɗa hewade fuɗɗude jehen. ɗum noon on gandi ñamade no muusi tigui tigui. Kadi so tawi a hawri e ñamluɗo mo kadi wona neɗɗo timmuɗo tigui rigui wona jogui timmal, ina wawi aybindemo walla hersinma walla ñingma walla ni poñma e hakkude yimɓe ha seeko wuddema tawa noon ndeysan wonde ka ala. Eyi ɗum noon mi arta e kono noon neɗɗo ɓuuraniɗo doole ñamla ɗum tawa ala poña ɗum walla jandila ɗum walla mbaɗa ɗum won gueɗɗe, ɗum ɗo wona hunde yonde. En tawno place mo woni o annene sa woni ɗon tan ko noon mbata. E kono kadi annene sa ñamlima so tawi woni a dañi yoɓ e guila haade jomum namtade mo tawno ñamade so tawi a ñamli neɗɗo tan neɗɗo andani yoɓde kala ñande ñamlitiɗamo ñande jomlitiɗamo tan ñande hen probléme o waɗata. Neɗɗo saɗa ñamla ɗum kay no weeli arata maɗa tinno walla e ñaagoma e yeloma sa ñamli noon ha ɓaɗi so hawremo fewani jomum hay so dañi dogma kala kadi sa ari kadi a yontima ñamade ma tan heewi ko kaɓon. E ɗum noon kadi welani ñamlira kaake ma kadi jomum heɓa mbiya ɗum yo yoɓe won tan haɓay ma taw kadi ɗum kadi na hamni. E ñamale kadi no woodi goɗɗe ɗe ganduɗa ɗen kam way kono ñamare ɓamtare ni. Aɗa wawi wondude joni ka commerçant aɗa liggo aɗa sooda bagage e ñamluɗa million ngaji ha mbawi